Wi ma qata'tum, huunde wo ko taƴuɗon, min linatin, immorde e tamarooje, aw taraktumuha, ma accuɗon ɗe, qa'imatan, ko ɗe dariiɗe, ala usuliha, e dow daƴƴe majje on, kala huunde ko waɗi e muɗum, fa bi idnillahi, ko tippude e duŋaye Allahu o. Si won soppuɓe tamarooje ɗen e mon, Allahu no duŋi. Si won accuɓe ɗon soppaali tamarooje ɗen, bi maana tamarooje Banu Nadir ɗen, ɗe ɓe howitori ɗen, Allahu no duŋi. Si won ko soppa e majje, ko tippude e duŋaye Allah, si won ko acca e majje, ko tippude e duŋaye Allah. Ko fii honɗum Allahu duŋori ɗii ɗoo ɗiɗi kala, hay fii hiɗi luutondiri? Wal yukhziya, ko fii yo hersin, al fasiqin, faasiqiiɓe ɓe. Nde Banu Nadir wi'uɗen e nde, nde ɓe tawnoo hiɓe liɓirde cuuɗi maɓɓe ɗin e nder tata on juuɗe maɓɓe ɗen, woɓɓe e sahaabaaɓe ɓen kañum kadi, tippude e yamiroore Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, woni hino soppude tamarooje ɗen yaasi. On saa'i Banu Nadir, ɓe wi'i, "E an Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, men wayruno ko a moƴƴinoowo, yamiroowo ko moƴƴi. Jooni soppugol ɗee ɗoo tamarooje bonna ɗe, ko ko moƴƴi non?" Ɗum kan haala ɓitti Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam seeɗa, ɓitti sahaabaaɓe ɓen kadi seeɗa. On Allahu jippini oo ɗoo aaya. O anndini won wo ko waɗi e on fiyaake ɗon, Allah no duŋi. Ma qata'tum min linatin aw taraktumuha qa'imatan ala usuliha fa bi idnillah. Ɓaawo ɗum, Allahu tedduɗo mawɗo on hino yewta en fii jawdi heɓiindi ndin e junngo Banu Nadir e kala jawdi heɓorndi non. O wi'i, "Wa ma afa Allahu," huunde wo ko Allahu on rutti, ala rasulihi, e dow Nelaaɗo makko on, minhum, immorde e maɓɓe kamɓe Banu Nadir. Haray ɗum ɗon anndee ko Allahu jonni ɗum Nelaaɗo, fama awjaftum alayhi, on wamnoraali ɗum, on dogiraali ɗum e hoore muuɗum, min khaylin, immorde e pucci, wala rikaabi, wonaa gelooɗi. Kala ko hendiɗon ɗon, anndee ko Allahu newini yo ɗum hewtu Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, wonaa ko waɗɗiɗon pucci maa gelooɗi, gollitirɗon force e doole haa heɓi. Ko Allahu jonni ɗum Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Walakinna Allaha, kono Allahu on, yusallitu, himo wurtude, himo okkude doole, rusulahu, nelaaɓe makko ɓen, ala man yasha'u, e dow on mo o muuyi. Wallahu, Allahu on, ala kulli shay'in, e dow kala huunde, qadirun, ko o hattanɗo. No way wa si tawi ko sappanagol ɓe ɗoo, awa ɗum ɗon, maanaa ndin jawdi heɓiindi ɗon, ñaawoore mayri ƴettataa ñaawoore jawdi ndi julɓe ɓen waɗɗii pucci e gelooɗi, golliri doole, ɗum woni hawre hakkunde maɓɓe e heeferɓe ɓen haa heɓi ko wi'etee kon konu hoyri. Ko Allahu yewti fii mun kon ka suuratu Al Anfaal. Ndii ɗoo jawdi nde wonnoo wonaa doole ndi heɓori, ñaawoore mayri on wonaa ñaawoore jawdi heɓorndi ndin doole. Hiɗen anndi jawdi heɓorndi ndin doole, ko yo ndi fecce pecce, ha? Ko yo ndi fecce pecce jowi. Ko yo ndi fecce pecce jowi. Feccere wootere e ɗen pecce jowi, ko ɗum ɗon ko Alla jeyi. Falillahi walirrasul. Amma pecce nayiiji hedditiiɗe ɗen, ɗe jowaɓal ngal ittaa ɗen e mun, ɗum ɗon ko senndetee ɗum hakkunde haɓuɓe jihaadi ndi. Amma ndii ɗoo wonaa non. Ko ɗum waɗi himo ɓanginde ñaawoore ndii ɗoo e heɓorndi sifa ni haa ñande yawmal qiyaama. Ko jisti kon. Allah inni wa ma afa Allahu, huunde ko Allahu rutti, ala rasulihi, e dow nelaaɗo makko on, min ahlil qura, immorde e yimɓe fulasooji ɗin, haray ɗum ɗon maadaama ko fay'u wonaa ganiima, en senndindiri ko no wiyetee fay'u, ko no wiyetee ganiima. Ko wiyetee kon fay'u, ɗum ɗon fa lillahi, ko hertanii ɗum wonande Allaahu on, wa lirrasuuli, e wonande nelaaɗo on, wa li dhil qurba, e joomiraaɓe ɓattondiral nelaaɗo on, tawɓe ñaamataa sadaka, wal yataama, e alyatiimaaɓe ɓen, fayɓe ɓe ben mum maayi, waawaali kippude hoore mum, wal masaakiini, e miskinaaɓe ɓen, tawɓe ɓen maranaa hoore muuɗum, wabni sabiili, e ɓiɗɗo laawol ngol, ko ɓee ɗoo woni ko ɗum ɗon senndantee. Ko ɓen ɗon jeyi ɗum ɗon. Fay'u on ko ɓee ɗoo jeyi. Ɓee ɗoo senndantee. Ko ɗum waɗi si Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, no Imaamu Ahmadu rahimahullahu maakiri ka musnadu maɓɓe, ndii ɗoo jawdi, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ƴettuno ɗon depansi fii hitaande. Depansi hitaande fii maɓɓe kamɓe e ɓeynguure maɓɓe nden. Ndi jawdi heɓiindi e junngo Banu Nadir, Imaamu Ahmadu rahimahullah ɓe maaki ka Musnad, Nelaaɗo ƴettuno e mayri, ɓay Allah inni ko Nelaaɗo jeyi. Ko Allah e Nelaaɗo jeyi e ɓe hikkiiɓe yeeso ɗoo. Ɓay wonii Nelaaɗo waɗanii ɓee ɗoo tawɓe no hatonjini e mum, ko hedditii kon ɓe ƴetti depansi fii maɓɓe, kamɓe e ɓeynguure maɓɓe nden, fii embere hitaande. Ko hedditii kon, ɓe soodi aalaaji, ɗum woni ko haɓirtee e ko waɗɗetee fii ko haɓiroyee. Ɓe nana ɓe waɗi ɗum ɗon e maslaha amma fii julɓe ɓen. Haray ko Allah jeyi kon ko fii maslaha amma julɓe ɓen, fii julɓe ɓen watte. Ko Nelaaɗo jeyi kon ɓe newnanaa haaji torgol won wono ɓe tawri, nde wonnoo ko ɗum waɗi si tawii hiɓe duŋanaa. E Allah non wi'i, ndii ɗoo ko nii senndirtee, ko wiyetee fay'u kon ko nii senndirtee, kay laa yakuuna, fii wota ndii ɗoo jawdi laato duulatan yiltindirteendi baynal aghniyaa'i, hakkunde alɗuɓe ɓen, minkum, immorde e mooɗon. Ko waɗi non ka wonnoo ɗon ko konu hoyri, si riisuɗo o yehii haɓugol jihaadi, ko heɓi to woo si senndaama, mo mari geɓal sabu haɓugol makko ngol. Amma ko ko tawata ɗoo wonaa hawre heɓori, ɗum ɗon ko Allahu tabaaraka wa taala waɗani ɓe ɓe yi'uɗen no innitaa ɗoo, fii wota wonu yiltindirtee ɗum hakkunde alɗuɓe ɓen e yimɓe ɓee. Woɓɓe faala, ɓay Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam senndirii nii, woɓɓe faala ittude ella e senndoore nden. No wonaa ɗum tun waɗi, ɗen anndi naafiqiijo goo, hooreejo Khawaariju on, ñande goo Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no sennda jawdi, o ari, o inni wonde, o fewti e Nelaaɗo, o inni ko, "Ayyo Muhammadu, nunɗu, a nunɗaali." No riwaaya goo, o wi'i, "Ndee ɗoo ko senndoore tawnde wonaa fii Allah, wonaa senndireede." Nelaaɗo maaki, "Nde ñande a perdii, a halkike, ko hombo nunɗata si tawii mi nunɗaali?" Idan, ko nii fedde bonde wi'eteende nden Khawaarij, ko nii woni alhaali maɓɓe on. Ɓe maraa ɓe ɓe aybinta golle mum e konnguɗi mum, hewtitii karamokooɓe ka ɗoo diina. Almuhim, ɓaawo nii ɗum ɗon, seytaane faalaama addude ɗum e ɓernde woɓɓe goo, Allaahu wi'i, "Wa maa huunde woo huunde aataakum ko jonni on ar-rasuulu Nelaaɗo on, foti ko senndoore maa hinaa, fa khuduuhu, jogitee ɗum haa satta. Jogitee huunde ko Nelaaɗo jonni on kon, yondinoron ɗum ɗon, wa maa nahaakum anhu, huunde ko Nelaaɗo on haɗi on kon gaanin mum, fantahu, haɗitee." Anndee wonde ko ɓuri on hulde Allah, ko ɓuri on anndude Allah, ko Nelaaɗo Allah on. Ko o jonni on woo jogitee ɗum yondinoron, ko o haɗi on woo accee. On fii jawdi heɓi ndin ka Banu Nadir, kono no huuɓiti fii kala e fiyaake e fiyakuuji diina kan e senngo neɗɗo on haa ñande yawmal qiyaama. Haa ñande yawmal qiyaama. La ibrata bi khususi sabab, innama al ibra bi umumil ma'na. Wonaa ko waɗi haa aaya on maa hadiise on, waɗi haa aaya on jippi maa hadiise on joli woni ko ndaaretee, ko kala ko wontiri e senngo ley ko nassu on hippi, ko ɗum woni ko ndaaretee. Wattaqullaha, hulee Allah, sabu waɗugol yamaruyeeji makko ɗin, yer ko waawuɗon kon, acca ko haɗi kon. Ko waɗi non, inna Allaha, tabitii Allahu on, shadidul iqaabi, ko o sattuɗo lette, lette makko ɗen ko sattuɗe, ɗe heƴataa e mooɗon. Haa jooni ka ɓanngingol, ɓaawo inniiga ko lillahi wa lirrasul wa lidhil qurba wal yatama wal masakin. Haa jooni ka ɓeydugol fensutugol, o inni ndii ɗoo jawdi heɓiindi ka Banu Nadir, wi'eteendi ndin Fay, lil fuqara'i, ko fii waasuɗuɓe ɓe, al muhajirina, ferɓe ɓe, alladhina, ɓen, ukhriju, yaltinaaɓe, min diyarihim, immorde e galleeji maɓɓe ɗin, wa amwalihim, e jawle maɓɓe ɗe. Ɓe yalti, ɓe acci galleeji maɓɓe ɗin e jawle maɓɓe ɗe. Tawi ko honɗun yaltini ɓe? Yabtaghuna, hiɓe ɗaɓɓude, fadlan, ɓural, min Allahi, immorde ka Allahu on, wa ridwanan, e yarluyee. Ɗoo ko qirritanagol ɓe hijira, gollugol ɗee ɗoo golle mawnuɗe wi'eteeɗe fergol, e laɓɓingol kadi ɓerɗe maɓɓe ɗen, anndina ko fii Alla ɓe waɗiri ɗun. Lil fuqara'il muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana. Ɗoo ko laɓɓingol gunndoo maɓɓe on. Amma fergol ngol, ɗun ɗon ko golle keneeje. Amma tawde ko ɓe waɗiri ɗun ɗon, yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana, ɗun ɗon ko golle gunndooje. Idan, ko ɓe waɗi kon fow no hawrondiri e sawaaba, ko feeñi kon woo, ko suuɗii kon woo. Wa yansuruna Allaha wa rasulah. Hiɓe wallude Allaahu on, hiɓe wallude Nelaaɗo Allaahu on. Wonaa hiɓe wallude Allaahu, goɗɗo Alla hatonjinaa e goɗɗo wallu mo. Kono so a saakitii diina makko kan, a walliino diina makko kan tiiɗira, haray ko ɗum. Ulaa'ika, ɓee ɗoo siforɓe ɗii ɗoo sifaaji, humu saadiquun, ko ɓee ɗoo woni goonguɓe ɓee. Ko ɓee ɗoo woni goonguɓe ɓee. Ko ɗum waɗi Nelaaɗo ɓay ɓe senndii ndin jawdi, ko miskinɓe no Ansaar, si wonaano karamokooɓe wiiri yimɓe tato e Ansaar, hedditiiɓe ɓen fof ɓe Ansaariyankeejo waɗanaaka e jawdi ndin. Ko waɗi non Allaahu innitii ɗoo lil fuqaraa'il muhaajiriin. Idan, ko ɗum waɗi kadi, si en ndaarii ɗee ɗoo aayeeje tati hikkondirɗe ɗoo, aaya 8 e 9 e 10, ko ɗoo anndeten ko homɓe e julɓe ɓen fof woni ɓe Allaahu manti ɓen. Kala mo tawaaka ɗoo, ko ɗum waɗi Imaam Maaliki rahimahullahu maaki, kala mo du'anaaki sahaaba en, o tikkani sahaaba en, o yenni sahaaba en, si jihaadi waɗii fewndo makko, hay si ko o miskiino, si fay'u heɓike, o maraa geɓal ka fay'u. An non Alla ko attii ittande ko lil fuqaraa'il muhaajiriin. O konti sifaaji maɓɓe ɗin haa o sakkitori, ulaa'ika humu saadiquun. Walladiina, e ɓen, tabawwa'u daara, wernuɓe Nelaaɗo, maa weeruɓe e galleeji ɗi, galle Madiina ɗe, hoɗuɓe e galle Madiina ɗe, wal iimaana, e gomɗinal ngal. Ɓe hoɗidi ɗon e gomɗinal ngal, ɓe wondi ɗon e gomɗinal ngal, min qablihim, atto ferɓe ɓen ferde Makka tawa ɓe Madiina. Muhaajiriina en taw Ansaar no hoɗi Madiina. Kadi Ansaaru en buy e maɓɓe silmu atto woɓɓe e Muhaajiriin. Woɓɓe e maɓɓe silmu atto woɓɓe e Muhaajiriin. Fergol Muhaajiriina ara, tawi ɓe hoɗi Madiina, tawi kadi ko gomɗinɓe. Allah tabaaraka wa ta'ala, ko sabu ngal gomɗinal waɗno haa ɓe werni Muhaajiriina en. Ko ɗum waɗi, "Walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna", tawi hiɓe yiɗude, hiɓe yiɗi man haajara on ferɗo ilayhim, ari ka maɓɓe. Sabu ukhuwa imaniya o, hiɓe yiɗi on ferɗo ari ka maɓɓe. "Wala yajiduna", ɓe alaa tawde, "fi sudurihim", e nder ɓerɗe maɓɓe ɗen, "hajatan", konnaagu, ngayngu, "mimma utu", immorde e ko ferɓe ɓen okkaa ko. Ferɓe ɓen okketaake goɗɗum, ɗum metta ansaaru en. Ko ɗum waɗi ɓe ŋermitaano ɓaawo Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam senndude senndoore nde Allahu wi'i yo ɓe senndu nden. "Wa yu'thiruna", hiɓe ɓurni tanaa maɓɓe, "ala anfusihim", e dow ko'e maɓɓe ɗen, e dow wonkiiji maɓɓe ɗi. "Walaw kana bihim", hay si laatike e maɓɓe, "khasasatun", hertorgol huunde nden, maa ɗum heege, maa maaporgol huunde nde. Idan, ɗo kadi ko sifaaji ɗi Allahu sifi ansaaru en. Go'o, ɓe weeri e saare Madina nden, tabawwa'u ad-dara. Ɗiɗi, ko ɓe gomɗinɓe. Ɓe weeridi ɗon e gomɗinal wal iman. Tati, ɓe alaa heɓude ɓitteendi, ɓe heɓaali ɓitteendi ka ɓerɗe maɓɓe, maa ngayngu, maa konnaagu, e senngo ferɓe Makka tawiiɓe ɓen Madina. Nayi, hiɓe ɓurni yimɓe ferɓe ɓen e hoore maɓɓe. Ko wi'etee iisaar, ko accangol ɗimmo mum. Accangol ɗimmo mum, yondinanagol ɗimmo mum, ko ɗum wi'etee iisaar. Amma asara, ko mooɓugol ko fow hawti kon, waɗana hoore mum kañum tun. Ɗon ko asara. Amma iisaar, ɗum ɗon ko accangol ɗimmo mum, ko tawata kon no kafidi e ɗimmo mum. Iisaar ko mantaa ɗum, asara ko aybinaa ɗum. E no wi'a ñande goo Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam heɓuno koɗo. Ɓay ɓe heɓii koɗo on, ɓe lanndii galleeji maɓɓe ɗin ka sonnaaɓe maɓɓe ɓen, ko hombo e sonnaaɓe ɓen mari ton ko ñaametee? Mo kala e sonnaaɓe ɓen inni ko ñaametee fus alaa ton, hirhaande alaa. Galleeji Nelaaɗo ɗin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. On saa'i ɓe lanndii ka tumbo jamaa, ko hombo wernantammi oo ɗoo koɗo an? Ay, goɗɗo no jooɗoo ɗoo inna, ɓay alaa janngataa, diina kan yaataa e ɓaawo gokkun. Ko anngal iimaan. Anngal iimaan. Haa ɗum fii goɗɗo maraa goɗɗum, hatta o golla diina ber makko on. Ko woni ko o gollataa, ko tawata kon o waawataa gollude, kono yer ko o waawi kon, hatta o golla ɗum. Fayda alhaaliiji yimɓe buy no holli wonde kañum no faamini ko ari ka aduna ɗoo ko fii aduna. Ko ɗum waɗi si aduna on heɓaaki, haray diina marsataa. Tawi non ko fii diina arɗen ɗoo. Ko fii diina arɗen ɗoo. No haanunoo kala ko tawata yaaday e diina, tawa wakkiloɗen ɗum ɗon ɓay yaaday e diina. Kala ko tawata yaadataa e diina, ko ɗum ɗon mari intérêt aduna woo, tawa maraa haaju mum. Ndow no ko haani ko. Almuhim, ɓay on ɗon koɗo o yaadi kan kadi, on ɗon sahabaajo o yaadi e koɗo Nelaaɗo on sallallahu alaihi wasallam, o hewti o lanndi ɓeyngu makko si tawi ko ñaametee no woodi. On ɗon kadi inni ko yer ñaametee paykoy ko tun woodi ɗoo. On saa'i o wi'i ɓeyngu makko, "A jooni, kippu paykoy koy ko ɗaanoo law, ɗannin koy law." On saa'i, si ñaametee on, a ɓannii ñaametee on, a prépari yer ko woodi kon, a ɓannii, ɗanninaa lampu on. Faaminen wa si tawi hiɗen ñaamude, koɗo on tun ñaama, ko koɗo Nelaaɗo ni, teddinen mo. O ɗannini paykoy makko koy. Ɓay ñaametee on ɓannaama, o ɗannini lampu on. O faamini mo moƴƴintinde lampu on, o ɗannini mo. Woni wonaa ka e anniye makko. Koɗo on tun ñaami, kamɓe hay gooto e maɓɓe maɗɗaaki hay abbere. Ɓay weetii fottugol maɓɓe ka juulirde, tawi Allah jippinii Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Ɓe fotti tun, Nelaaɗo inni, "Allah haawike golle mon ɗen an e ɓeyngu maa e jemma feƴƴuɗo on." O jangi aaya on, "Wa yu'thiruna ala anfusihim walaw kana bihim khasasa. Wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun." No ari kadi hadis ka hollugol hittugol laaɓugol ɓernde, nde neɗɗanke laɓɓinta ɓernde mum e senngo julɓe siɓɓe makko ɓen. Tawa o yi'ataa e maɓɓe Allah no waɗani ɓe moƴƴere ka diina maa ka aduna, ɗum satta e makko. Ñande goo Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ɓe tooli, ɓe wi'i sahaaba en, "Goɗɗo arday, yaltitay e mooɗon jooni, rewa e ngal dambugal ɗoo, tawaaɗo yimɓe aljanna." Woni ɓooyaali goɗɗo naati. O rewi ka dambugal ka Nelaaɗo woni ɗo, wi'i ɗon. Janngo muuɗum kadi ɓe yewti. Woni ɓooyaali on neɗɗo gooto ɗon o naati. Faɗɗi janngo muuɗum kadi ɓe wi'i sifa ɗum, on neɗɗo ɗon kadi o naati. Balɗe tati ɓe yewtude nden yewtere, on neɗɗo o naata. Sahaabaajo goo inni, "Mi etoto haa mi annda ko honɗum oo ɗoo woni gollude e golle, haa ka tawata o heɓii ngal ɗoo ɓural." O immi o yehi ka sahaabaajo on, o inni, "Min e ben am meɗen haɓi, miɗo faalaa wonde ka maa ɗoo balɗe tati, haa seytaane maɓɓe on jippoo, on saa'i non mi hoota mi jeejoya." O woni ɗon, o waali ɗon nden ñande, ɓe waalidi ɗon, ɓe wondi balɗe tati timmi. Tawi himo sikka ko waɗi haa on ɗon heɓi ngal ɗon ɓural, ko so hewtii ka suudu, o alaa senndude jemma on e juulugol maa janngugol maa ko nanndi hen. O tawi oo ɗoo, na'am, himo naafude yoga e naafiluuji, kono o alaa ɗuɗɗinirde no o miijorinoo. Ñande timmunoo balɗe tati, o laaɓani o, o inni, "Tigi tigi, min e ben am men haɓa. Ko addimmi ɗoo, ko sabu huunde kaari. Nelaaɗo wowlii huunde kaari, laaɓiiji tati hiɗa yaltutude. Ko anndugol ko honɗum wonɗaa waɗde haa heɓuɗaa ngal ɗoo ɓural, ko ɗum addimmi ɗoo. Fii min kadi non yo mi waɗu ɗum, mi heɓa ngal ɗon ɓural." On saa'i o inni mo, "Ko yiɗaa ɗoo? Huunde alaa ton, mi maraa gonɗo ko hinaa ɗum ɗoo." Ɓay inni gasi jooni mi waynike. Ɓay o muutike seeɗa, oya nodditi mo. O inni kono huunde wootere no ɓeyditi e hoore ɗum ɗon. O wi'i honɗum? O wi'i min, weetay haa niɓɓa, niɓɓa haa weeta, mi maranaa julɗo konnaagu maa ngayngu maa ngañaneendi ka ɓernde am. Mi yi'ataa Allah tabaaraka wa taala no moƴƴori e goɗɗo moƴƴere, foti ko ka diina maa ka aduna, ɗum satta e am. Mi maranaa julɗo konnaagu ka nder ɓernde am. On saa'i o inni ko ɗum ɗon woni ko heɓirɗaa ngal ɗoo ɓural. Idan, piiji ɗi Allah manti ɗin, neɗɗanke julɗo, seytaane hino jokki mo, wonkii kin kadi ko wonki cuɗandiki mo bone, kono ko yo wattan hilla moƴƴa, o wakkiloo, o gerda e wonkii makko kin, haa wonkii makko kin iwtira ɓaawo ko Allaahu manti kon. Hara o jaɓaali lunndaade ɗum ɗon. Ko waɗi non, ko Allah okki aaden kon, fii goɗɗo goo no weltii ma himo seytini, hatta o henndo. Naam. Haray ko ɗum Allah tabaaraka wa taala wi'i ɗoo, o sakkitori wa man wonɗo o, wonɗo yuuqa danndaaɗo suhha nafsihi, ndeererankaaku wonkii mun kin, bonugol jikku wonkii mun kin, fa ulaa'ika, ɓen ɗon, humul muflihun. Ɓe ɓe. Ndeererankaaku wonkii ko halkay ɗum joom mum. Mo danndaama ndeererankaaku wonkii, Allah wi'i ko ɓe woni maleteeɓe ɓe. O tammiti jantagol ɓaawo jantaade fii muhaajiriina en e ansaar en, lil fuqaraa'i al muhaajiriin walladhiina tabawwa'u daara, haa ka aayeeje ɗen hatti ɗon. O wi'i, walladhiina, ɓe, jaa'u, arɓe, min ba'dihim, ɓaawo maɓɓe, ɓaawo muhaajiriina e ansaar. Hannde kadi iwi taabi'iina haa ñande yawmal qiyaama. iwde e taabi'iina haa ñande yawmal qiyaama. Ko non muhaajiriina e ansaar ko e sahaaba en tun woni. Kaa no woodi taabi'iyankeejo tawɗo ko muhaajiri maa ko ansaari? E o maana istilaahi ɗo, alaa. Iwde e taabi'iina haa ñande yawmal qiyaama. Enen non en tawaaka e muhaajiriina, en tawaaka e ansaar. Ko nde fedde tammere ɗo, si tawi en tawete mum, yo Allah tawnu en e ɓen ɗon. Kono ni jikku ɓen ɗon on. Walladhina jaa'u min ba'dihim. Ɓen arɓe ɓaawo maɓɓe. Tawɓe yaquluuna, hiɓe wi'ude, Rabbana, Joomi amen, ighfir lana, yaafano men. Surran men bakkatuuji amen ɗi. Tawɓe hino tuubude ruttoo ka Allah e bonnereeji maɓɓe ɗi. Wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Yaafano kadi wonande ɓee musiɓɓe amen ardiiɓe men e ngal gomɗinal. Ardiiɓe denndanangal ardiiɓe ɓen e ngal gomɗinal e ɗee ɗoo mofte ko sahaaba en. Si weƴƴii Nelaaɗo ko sahaaba en. Ɓen Nelaaɗo manke khayru, mante khayru nnaasi qarni, summa khayru nnaasi qarni. Si ɓe hikki ɗon, summa alladhina yalunahum, summa alladhina yalunahum. Idan, wala taj'al, wota waɗu, fi qulubina, e nder ɓerɗe amen ɗen, ghillan, konnaagu, lilladhina, fii ɓen, amanu, gomɗinɓe. Idan, ɓen, ɗum ɗo tindini wonde ɓerɗe maɓɓe ɗen no laaɓi. Ɓe torii Allah tabaaraka wa taala yo Allah laɓɓin ɓerɗe maɓɓe ɗen, hara añugol aranɓe ɓen wonaali ka ɓerɗe maɓɓe. Wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu. Ko ɗum ñande goo goɗɗo Imam Maliki nanɗo goɗɗo no aybina sahaaba en. Imam Maliki ko e muhaajiriina en tawa, ko e muhaajiriina tawaɗaa? O wi o'o. Ko e ansaar tawaɗaa? O wi o'o. O wi ɓe Allaahu manti ɓen, si muhaajiriina e ansaar feƴƴii, heddaaki si wonaa jamaa gooto. Walladhina jaa'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Jooni a tawaaka e muhaajiriin, a tawaaka e ansaar, a tawaaka kadi min alladhina yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Jooni ko hembo tewaɗaa? Mo yenni sahaaba en, konnike ɓe, añii ɓe, hara o tawaaka e ɓee ɗoo fof maɓɓe. Ko ɓee ɗoo le Allah tabaaraka wa taala manti. Allahu tabaaraka wa taala arsuke en siforgol ɗuuɗi e sifaaji moƴƴi. Rabbana innaka ra'ufur rahim. Naam, subhanakallahumma rabbana. Naam, konto. Bismillahi rahmani rahim. Sallallahu ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Haray ngal ɗo damal ngal wonɗen, ar-rukhsa fil araya wa bay'il usuli wa thimar. En jantike ko feƴƴi ko fii ko honɗum wiyetee araya. Sa on no raɓɓiɗi haa sakko yiltitanoɗen fii mum. Saɗi wi'uɗen en toppito darsuuji ɗin moƴƴa, ko noon saa'iiji ɗin no raɓɓiɗani darsuuji ɗi. Hannde hiɗen janngude fii yeeyugol daƴƴe ɗen e yeeyugol dimɗe ɗe. Yeeyugol daƴƴe ɗen e yeeyugol dimɗe ɗe. Qala rahimahullah, wa an ibni Umar radiyallahu anhuma, qal, Ibnu Umaru maaki radiyallahu anhuma, naha, haɗi, Rasulullahi, Nelaaɗo Allahu on, sallallahu alayhi wa sallam, an bay'i thimaari, gaanin yeeyugol dimɗe ɗen, hatta yabduwa, haa feeña, salaahuhaa, moƴƴugol majje on. Naha, ɓe haɗi, albaa'i'a, yeeyuɗo on, maa yeeyoowo on, wal mubtaa'a, e soodoowo o. Hiɓe haɗi yeeyoowo on nde o yeeya dimɗe, si mo mari dimɗe, atto feeñugol moƴƴugol majje feeñude. Himo a haɗi kadi kanko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, faalaaɗo soodude dimɗe, nde o soodata dimɗe ɗen, hara moƴƴugol dimɗe ɗen feeñaali. Hadiise on muttafaqun alayh. Wa fi riwaya, ari e fillayee goo, wa kaana, Nelaaɗo laatino, idaa su'ila, si ɓe lanndaama, an salaahihaa, fii moƴƴugol dimɗe ɗen, Qala, ɓe wi'ayno, hatta tadhhaba, ko haa yaha, ahatahu, ayibe dimɗe ɗe, ñabbuuli heɓayɗi ɗin dimɗe ɗe, haa ɗum ɗon, haa dimɗe ɗen daɗa e ɗum, haa yaha ayibe dimɗe ɗen, bi ma'ana haa dimɗe ɗen daɗa ñabbeeli heɓayɗi ɗin kanje dimɗe ɗe. Si tawi woni ɗe daɗi ñabbeeli ko dimɗe heɓata kon, haray tindini moƴƴugol majje, o ɓeyday fensutude. Qala rahimahullah, wa an Anas ibn Malik radiyallahu anhu anna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam naha, Nelaaɗo haɗi yeeyugol dimɗe ɗen, hatta tuzhi, haa ɗe wuyniɗa, haa ɗe wuyniɗa. Qila, wi'a, wa ma zahawuha, ko woni wuynuɗugol majje on? Qala, Nelaaɗo maaki, tahmar, ko nde ɗe wojjitata, wa tasfar, e nde ɗe soyɗitata. Ko nde ɗe wojjitata, maa ɗum nde ɗe soyɗitata. Oɗo hadise kadi muttafaqun alayh, ko fottaɗo e muɗum sellugol, wal lafzu, konngol ngol imam on addi ɗo, lil Bukhari. Qala rahimahullah, wa an Anas bun Malik radiyallahu anhu anna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam naha, Nelaaɗo haɗi an bay'il inabi, gaani yeeyugol ɗee ɗoo dimɗe wi'eteeɗe inabu, hatta yaswadda, haa ɗe ɓawlita. Wa an bay'il habbi, ɓe haɗi kadi yeeyugol gabbe ɗen, hatta yashtadda, haa ɗe ɓenda, haa ɗe satta. Haa ɗe satta, maana on ɗe ɓenda. Rawahul khamsatu, fillike hadise on jowooɓe ɓen, illa Nasa'i, si wona Imamu Nasa'i. Ha? Si innama de jowooɓe ɓen, haray ko mbo hembo faanda? Ha? Ha? Ko on ɓe non haray on? قال رحمه الله وصححه ابن حبان. قال رحمه الله، وعن جابر، ɗo hadise sakkitoro on ɗo e fii yeeyugol dimɗe ɗen. O sakkitori hadise ɗo ɓangingol illa on. Ana ko fii on ɗum haɗana. وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، Nelaaɗo maaki, "Law bi'ta, hara a yeeyu, maana si won a yeeyu, min akhika, siɗɗo maaɗa on, tamran, tamarooje, kaa ko samaran, samaran dimɗe, fa asabatuhu, heɓi dimɗe ɗen, jaa'ihatun, ñabbeeli, maa ɗum masiibooji, fala yahillu laka, daganaaki ma si ɗum waɗi, an ta'khuda minhu, nde ƴetta immorde e siɗɗo ma mo yeeyuɗaa dimɗe ɗen, shay'an, hay fus. Bima ta'khudu, ko fii honɗum ƴettantaa, maala akhika, jawdi siɗɗo ma on, bi ghayri haqqin, ko aldaa e goonga." Rawahu Muslim. Haray ɗiɗo hadisaaji ɗi fof pet majji, ko ɗi woni yewtude ko fii yeeyugol maa soodugol dimɗe ɗe. En wi'i e nde ko yeeyetee kon no ɗuuɗi. Goɗɗo no yeeya tumbere leydi, no selli. Goɗɗo no yeeya leɗɗe, no selli. Goɗɗo no yeeya dimɗe, ɗum kadi no selli. Kono fow muɗum hino mari sartiiji. Ɗo non, ko woni yewtude ɗo ko fii yeeyugol dimɗe ɗen. Won wonon dimɗe hannde kadi. Hiɗen anndi dimɗe ɗen, ko ɗum wiyetee ɓiɓɓe leɗɗe ɗen, ko ɗum wiyetee dimɗe, gabbe ɗen, ko wano kaaba, foññe, maaro e ko nannditata e sifa ɗin piiji. Si dimɗe, si leɗɗe ɗen rimi, fiini, foƴƴi, Hay non leemune, eɗen anndi leemune ka meɗen. Waɗen misal e ɗum ɗon fewndo ɗo. Si wonii haa no woodi kene ñabbuuli heɓayɗi dimɗe ɗen. Remooɓe ɓen no anndi ɗum, marɓe dimɗe ɗen kan no anndi ɗum. Ko ɗum waɗi dagaaki yeeyugol dimɗe ɗe. Jooni anndi wonaa leɗɗe ɗe wonaa yeeyeede. Si ko leɗɗe ɗe wonanoo yeeyeede, ñaawore mum ko feere. Kono ɗoo ko ɓiɓɓe leɗɗe ɗen wonaa yeeyeede. Mo no mari ngesa tamaro maa inabu maa piya maa won wo ko woni. Tawi ko ɓiɓɓe leɗɗe ɗen o woni yeeyude. No sella. Kono dagaaki ka o yeeya ɓiɓɓe leɗɗe ɗen si tawii moƴƴugol ɓiɓɓe leɗɗe ɗen feeñaali. Si tawii anndaali ɓiɓɓe leɗɗe ɗen moƴƴii maa moƴƴaali. Kono non anndorta si moƴƴii, ko ayyibaaji maa masiibooji heɓayɗi ɗin dimɗe ɗen, ko tuma tawi dimɗe ɗen daɗii ɗum ɗon. An non no woodi masiibooji, no woodi nawnaareeji heɓayɗi dimɗe ɗen. No woodi masiibooji ko wiyetee kon jaa'iha. Ko wiyetee jaa'iha, ko nawnaareeji maa masiibooji heɓayɗi dimɗe ɗen tawa ko ka kammu iwri. Ana wonaa ko iwri e bani Aadama. Ammaa ko iwri ka kammu maa ko iwri ka leydi, ko tawata bani Aadama waawataa sakkaade ɗum. Maa ɗum hay ko iwri e bani Aadama, si tawii wonii iwrugol ngol ardii e doole ko tawata bani Aadama waawataa sakkaade. Non ko jaa'iha wi'etee. Masalan, ɓuuɓol si feƴƴitii no bonna ñaametee. Nguleendi si feƴƴitii no bonna ñaametee. No wi'etee jaa'iha. Kenen ko wi'eten kon kanuuli. Kulloy ko waya no baɓɓatti no ara yana e ɗum si wurtike annduɓe fii mum en no woodi, no ara yana e dimɗe ñaama ɗe fof nde wootere. No fof ko jaa'iha wi'etee. Maa ndiyan ara ilna, maa ko nanndi heen. Maa ɗum konu wurtoo e muuɗum. Miniteeri jooni si murtii ukkike e ngesa goɗɗo, maa ɓe sakkaade. No fof no naati e ko wiyetee kon jaa'iha. Non ko jaa'iha wiyetee. Ammaa nawnaareeji ko heɓata kon dimɗe ɗen, wano bonugol dimɗe ɗen, dagaaki yeeyugol dimɗe ɗen, tawa anndaaki bonugol ko heɓata dimɗe ɗen kon, kanje dimɗe ɗen ɗe hisaali e ɗum. Ko honno non anndorta? Masalan, si ko tamaro jooni, si wuyniɗi, ko ɗum Nelaaɗo wi'i ɗo, hatta tuzhi. Ɓe lanndaa ko ma zahwa, qala tasfar aw tahmar. No woodi no anndorta dimɗe ɗen, ɗe moƴƴi, ɗe daɗi nawnaareeji heɓayɗi ɗin dimɗe ɗen. Si ɗum heɓi, waɗi, masalan, si ko ngesa tamaro on tigi mari, si tamaro hi wooti moƴƴi hakkunde tamarooje ɗen, ɗen façon tamarooje ɗen fow, ko kontetee ɗum wonde ɗe moƴƴi. Ko wan non si tamaro hi moƴƴi, wooti moƴƴugol mum feeñi, haray tindini hedditiiɗe ɗen, ihtimalan, ko ɓuri jaalaade kon, hedditiiɗe ɗen bonata. Wano non, wano non. Idan haray ko ɗum ɗon woni waɗi haa haɗa yeeyugol dimɗe, tawi moƴƴugol majje on feeñaali. Ko waɗi non si on tigi yeeyi jooni dimɗe ɗen, bonugol heɓii ɗe. O yeeyi ɗe atto moƴƴugol majje on feeñude, bonugol heɓii ɗe. Tawi le o yeeyii ɗe. Anndi yeddondiral aroyay. Ko waɗi non sooduɗo on, si ko an soodi a mooɓay tun juuɗe yaha. A wi'ay ko mi yeeyi, ko soodumi junngo maa kon mi henndaaki. Moƴƴaali. Si tawi an kadi neɗɗo on wonaa faamuɗo diina kan kadi o inna honno? O inna e ngal ni, e ngay ni soodude. Anndi goɗɗo e maɓɓe ñaamay ko oya jeyi kon ka. Tawi le ɗon maadaama sooduɗo on henndaaki tawo, o huɓindaaki tawo, kala ko heɓi ko soodaa kon, kon mbo fawtotoo. Ko yeeyi ɗon fawtotoo. Ko yeeyi ɗon woni ko fawtotoo. Idan ko ɗum woni ɗiɗo hadiisaaji ɗi fof majji. E ɗum woni, an Ibni Umar radiyallahu anhuma qala, naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an bay'i thimari hatta yabdu salahuha, hatta yabdu salahuha. Nelaaɗo no haɗi yeeyugol dimɗe ɗen haa feeña moƴƴugol majje on. Si feeñii wonde ɗe moƴƴi, si ko ko ɓenndata ɓenndi, si ko ko wuyniɗata wuyniɗi, ɗon haray anndike dimɗe ɗen ɗe moƴƴi. Nahal baa'i'a wal mubtaa'a. Ɓe haɗi yeeyuɗo on wo soodoowo on wo. Ko an non adda yeddondiral. Wa fi riwayatin, wa kana, ɓe laatino kamɓe Nelaaɗo, iza su'ila an salaya qala hatta tadhhabu ahatahu. Amma ko woni moƴƴugol majje on ko haa ayiba majje on yaha. Bi maana ko haa ɗe hisa gaanin ayibaaji heɓayɗi ɗin dimɗe ɗen. Enen ɗo, nde wonno fayda remugol ngol no gasa tiiɗa ka men, ko ɗum waɗi si tawi ɗum no jiɓa goɗɗo, si wonaa ɗum remooɓe ɓen hino anndi fii sifa ɗi piiji. Ko bonnata ñaametee on, ɓe anndi sifa ɗum. Naam. Naam, sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Idan, en faami Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam heɓe haɗi yeeyugol dimɗe ɗen haa moƴƴugol majje on feeña. Si ko leemunne, anndo ɗe waawoto, maanaa ɗe weli, ɗe waawoto yaraade, enen ko marɗen gaa kon. Si ko piya wano non, si ko tamaru, si ko inabu, e ko nanndi hen. Naam. Hadiise Anas on, o wi'i, anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam, Nelaaɗo haɗi yeeyugol inabu on haa ɓawlita. Ana ɓawlutugol ngol ko tinndin ɗum moƴƴugol inabuuje ɗen. Ɗo ɓawlutugol ngol wonaa ɓawlugol ngol annduɗen ngol couleur on. Bi maanaa ko haa noone on sanso wonira e noone tinndinɗo wonde inabuuje ɗen ɗe moƴƴi. Ɗum woni faandaare nde. Wa an bay'il habbi hatta yashtadda. Ɓe haɗi kadi yeeyugol gabbe ɗen haa ɗe tiiɗa, haa ɗe tiiɗa, ɗe ɓattoo ɓenndugol, anndoo ɗe moƴƴi. E hadiise Jaabiri on, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam wi'i, ka an ɓanngingol illa haɗegol ngol, si a yeeyii siɗɗo maa on tamarooje. Heɓiiɗe ko wi'etee kon jaa'iha. Jaa'iha, ko ɓe innata jaa'iha, ko aafa samawiya, maanaa ko ayibe, ko nawna, ko ella, maa ko masiibo iwrayngo ka kammu, maa iwra ka leydi. Wano henndu, wano nguleendi, wano ɓuuɓol, e ko nanndi hen. Masalan, eɗen anndi hay ka meɗen no innee ngesa mban sumi. Hara wonaa yiite ukki e mabba. No wona ka wonata? Hein? No wonata goɗɗo no mari ngesa maaro, maa ngesa foññe. Bona few. E inna ko honno boniri, o inna sumi. Ko honɗum sunni? Ko nguleendi ndin. Na yiite ukki e mum ngoy. Ma fe ɗum wiyetee jaa'iha. Ko ayibe iwroowo ka kammu, maa iwroowo ka leydi, ko tawata banii Aadama waawataa sakkaade. Ko ɗum wiyetee jaa'iha. Fala yahillu laka, si tawi ɗum ɗon heɓii tamarooje ɗe yeeyuɗaa mo ɗen, maa won wo ko yeeyuɗaa mo, dagantaako ma an ta'khuda, nde ƴettaa, minhu, immorde e makko, shay'an, hay fus. Tawi ɗon haldunoo jooni ngesa mban ko 1 million. Gasa fii wata jiɓu on tigi. Ko woni ko dagotaa ko soodirgol ñaametee o, ñaametee wonɗo ka hoore leɗɗe, soodirgol mo ñaametee. E anndi ɗum ɗon, en feƴƴino ɗum ɗon, kaa ko ɗum wiyetee bay'ul musaabana. Kono no dagoo haldon mbuuɗi. Maa ko nanndi hen. Ella alaa e muuɗum. Ella alaa e muuɗum. Naam. Jooni non on haldi 10 millions. Fii dimɗe ɗen maa fii gabbe ɗen. Jooni masiibo heɓii ɗe. Sumi, no wi'irɗen nii naane. Ɓuuɓol arii sunni ngesa mba. A ƴettay on 10 millions ñaamaa mo. Hein? Sa ñaami mo, haray ko ɗum jonnuɗaa mo coggu on 10 millions? Hay huunde. Jooni non anndi fewndo yeeyuɗaa mo ɗon, wonaa fewndo ka o henndotoo o huɓindoo. Hein? Maadaama o huɓindaaki, kala ko heɓi ko yeeyuɗaa mo kon, ko an woni ko fawti. Naawigol en gayni yewtude. La. On gayni yewtude kono o henndaaki fus. Fof boni. Kono ƴettita mboɗi makko ɗi ñaama. Ko ɗum Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Bima ta'khudhu, ko fii honɗum ƴettanta, mala akhika, jawdi musiɗɗo ma on, bi ghayri haqqin, ko aldaa e goonga." Jooni so a ƴetti on 10 millions a ñaami, a jon, haray ko tippude honno non jooni ñaamuɗaa ɗin? Ko ko yimɓe jooɗotoo haalda, ko ɗum waɗi njulaajo yo anndu sariya diina makko kan, wota wallinan hoore makko sariya de kanko tun. O kete sariya njula. Sariya diina ko sariya diina. Ka njulayaagal maa wo, ka demal maa wo, ka desal maa wo. Kala ka woni ko sariya diina haani dogude e hoore ma. A haanaa wallinande hoore ma an sariya. Tenti si tawi on tigi anndaa sariya diina mun kan. Jooni non, o fiya fi riwayatin, ari e fillaye goo, anna Nabi sallallahu alaihi wasallam amara, Nelaaɗo yamiri, bi wad'il jawaihi. Nelaaɗo yamiri bi wad'i, lelnugol, al jawaihi. Ko wiyetee kon jawaih, jam'u jaiha. Jooni o yeeyi ngesa, o yeeyi dimɗe, maa o yeeyi gabbe. Ayiibe heɓii ɗe. Kenen no wona ngesa mban fof, ayiibe heɓa ngesa mban fof. Kenen no wona feccere ngesa mban bona. Kenen no wona tataɓal ngesa mban bona. Nelaaɗo yamiri, mo yeeyi gabbe maa dimɗe, ayiibe heɓi ɗum, taa wonaa e tagaaɗo iwri, maa si tawi hay si ko e tagaaɗo wonaa ko goɗɗo waawi sakkaade, haray kanko yeeyuɗo on yo ndaare ko embere honɗum boni e mbaa ngesa. Si tawi feccere ngesa mban boni, ko ngesa mban fof o yeeyunoo, feccere nden boni, haray yo ndaare ko jelu ɓe haldunoo fii mbaa ngesa. Misal, si tawi ko 10 millions, haray yo lelnu, wadu bi maana yo ɗuytu embere ko boni kon ka coggu. Yo wi jooni ko 10 millions haldunoɗen. Si tawi ko boni kon e ngesa mban ko embere tataɓal ngal maa ko hewta tataɓal, haray ɗum ɗon sooduɗon ko yo yaafo. Kala ko ɓuri tataɓal ngal, haray yeeyuɗo on ko yo ɗuytu embere ko boni kon. Kono karamokooɓe goo wi ko jisti kon, ko boni kon, foti no ɗuuɗi, foti no fanɗi, haray ko yo ɗuyte ka prix embere ko boni kon. Si fow bonii, haray huunde aldaa ɓe. Si tawi wonii goɗɗum bonii, ko yo ndaare embere ko boni kon, berɗum ɗum ɗuytee ka prix. Hadiise sakkitoro on, qala rahimahullahu an Ibni Umar radiyallahu anhuma an Nabi sallallahu alaihi wasallam qal, Nelaaɗo maaki, man ibta'a, ko o hadiise ɗo tun o addi fi bay'i al usul, yeeyugol daƴƴe ɗe. Nelaaɗo maaki, man ibta'a, kala sooduɗo, nakhlan, tamarooje, maa inabuuje, maa ko nandi hen, ba'da an tu'abbar, ba'da an tu'abbara, ɓaawo ɗe gorgineede. Ta'bir ko ko ɓe innata kon talqih. Ɗo remooɓe ɓen no anndi fii muuɗum, maa marɓe dimɗe ɗen no anndi fii muuɗum. Anndi leddata ko misal to wonɗen waɗde, ko wiyetee talqih maa ta'bir, ko ƴettugol piindi gore ɗen, junja e hoore leɗɗe deye ɗen maa piindi leɗɗe deye ɗen. Woɓɓe ko calɗi ɗin ɓannindirta, woɓɓe ko piindi ndin, woɓɓe ko ƴettugol ko wiyetee kon poƴƴaali gore ɗen, junja e hoore poƴƴaali deye ɗe. Ɗum wiyetee talqih maa ta'bir. Mo yeeyi leɗɗe, tawi leɗɗe ɗen no mari dimɗe, ɗen dimɗe waɗaama ta'bir, haray fa samaratuha, dimɗe leɗɗe ɗen, lil baa'i'i, ko wonande yeeyuɗo on. Ko yeeyuɗo on haray jeyi dimɗe ɗen. Sooduɗo on ko leɗɗe ɗen jeyi. Amma ɗen dimɗe wonɗe e hoore leɗɗe ɗen e fewndo ɗon, ko yeeyuɗo on jeyi. Allazi on ba'aha, yeeyuɗo dimɗe e leɗɗe ɗen, illa an yashtarita, si wonaa sartina, al mubta'u, sooduɗo o. Amma wonɗo soodde on, si inni, miɗo soodude leɗɗe ɗen e ko woni kon e hoore majje, haray on saa'i ko sooduɗo on woni ko jeyi dimɗe ɗen. Ko fii leɗɗe ɗe wonaa yewteede ɗo kaa, ko fii dimɗe ɗen. Leɗɗe ɗen kan ɗen ɗon ko kanje yeeya. Si a yeeyi leɗɗe ma, haray gasi mo yeeyuɗaa ɗe on kanko jeyi ɗe. Kono jooni non si tawi dimɗe no e hoore majje, ndaarete. Ko an waɗi talqiihi on. Ana si tawi dimɗe ɗen feeñii, ndaarete. Ko an waɗi talqiihi on, si tawi ko an waɗi haray dimɗe ɗen ko an jeyi, si wonaa hara sooduɗo on sartinno nde dimɗe ɗen naata e coggu ngu. Si tawi wonaa an waɗi maa feeñaali, haray ko sooduɗo on jeyi. Si tawi a waɗi ta'bir, haray ko an yeeyuɗo on jeyi, si wonaa hara sooduɗo on sartin. E tan ɗonka ka yeeyugol daƴƴe ɗen. Ko wiyetee kon ka o inni ɗo asiliiji ɗi, bay'il usul. Zan haray ɗum ɗo fow ko tindin ɗum moftugol e huuɓutugol kaa ɗo diina meɗen, ñaawore kaa ɗo diina meɗen. Noy Allahu faamen e faamuuji selluɗi. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.